Banndiraaɓe, ko hesɗi are mon, ko hesɗi ko noon, ko émission mon Yonta Hannde. Min ngaddini mon émission mon Yonta Hannde ɗo e nder Piindi TV. Bientôt, inchallah. So on nani émission mon Yonta Hannde, fof nene nder heen. Kala ko faati e geɗe ɓesnguuli ɗi, haa teŋti ko faati e leñol ngol, ma on taw heen e nder émission mon Yonta Hannde, surtout ko pour onon sukaaɓe ɓe. Banndiraaɓe, on mbiyaama Yonta Hannde. Yonta Hannde noon ko émission mo nganndanɗaa hoore mum, ko ɗo e Piindi TV waɗata. Émission mo accaani hay gooto, émission ko faandu almuudo. Mbeɗam heen, oɗon heen, goɗɗo nani heen. Hay gooto noon min ngoppaani, kadi ma waɗ invité ji ɗi nganndanɗaa hoore mum, kala jiiɗo ma welto. Yonta Hannde ko yewtere arnde ittande geɗal sukaaɓe ɗo e nder Piindi TV. Yonta Hannde, bientôt sur Piindi TV.